jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande ko ñalawma alarba en garti kadi waɗan ɗon journal moɗon e ɗemgal Pulaar. ɗum noon guiɗoɗen habaruji men ko toon to États-Unis, toon to New York e tugnaɗe konnguɗi kadi gummiɗi toon to journal biyeteɗo Yes News. Hono kanko maire mo New York biyeteɗo Eric Adam e nder konnguɗi ɗi o ƴefti o wi wonde ko ene wayni ko États-Unis ko waɗata ko walla wuuro New York ko waɗata ko en ɗum ko wona hunde famnide en o wi wonde ko oɗo saha joni ɓe cohli yimɓe ɓe ngannduɗa yimɓe wawɓe lumbade kadi wawɓe wonde pisinaji pour nenen danda kala ɓe mbawa ndiyam. ɗum noon ko wiyeteɓe life garden. O wi e konnguɗi makko o wi wonde ko so tawi ɗum ɗon en wawno wonde ko yimɓe immigré ji wonɓe toon to New York ɓe par ce que ko yimɓe wawɓe lumbade no fewi ɓen ponno formede beele en dokke ɗiɗon liggueji. ɗum noon kadi e konnguɗi makko kanko maire Eric Adam o haali ɗum kadi o wi wonde hay liggueji ko fayno liggade hôpital uji en liggade liggueji kewɗi gonɗi ɗon yimɓe wonɓe toon New York ɓe ene mbawi surtout yenne réfugié ji arɓe toon ɓe ene mbawi formede mbaɗe formation moƴƴi pour beele mbawa ƴeftude liggueji e nder koɓe kaali ɓe mbi wonde toon to New York ne woodi hande 997 ujunere e temedere neɗɗo taw ko yimɓe réfugié ji ɗum koye wuuro New York tan city. ɗum noon ɓe mbi wonde e nder kadi New York city tan waɗi hakke 50 ujunere neɗɗo baɗɗo ɗaɓɓande pour ko wiyete asylum. ɗum noon ko hebde kayitaji donc kanko Adam toujours o haali o wi wonde so tawi ɓeɗo yimɓe foof mbiyama wonde ken mbawi dokkama droit walla dokkama haqqe walla ballama no dañiri liggorade toon to New York o wi ɗum no wayno ko hawnaki oɗo saha joni business aji kewɗi gonɗi toon donkuɗi kadi dañde liggoroɓe ɗeɗon caɗele mbaɗata hande toon to États-Unis e tugnade kadi habaruji gumriɗi to CNN walla ko AMP CNN. ɗum noon ko journal mabɓe bindeteɗo hono kanko président Joe Biden e kanko ancien président Donald Trump ene wayno ɓe jaɓodiri oɗo saha joni kamɓe ɗiɗi fof ɓe jaɓa pottude ko wiyete débat. ɗum noon ko kamɓe ɗiɗi ɓe potta donc ñande 27 juin e ñande 10 lewru septembre. ɗum noon ko ɗum woni koɓe nandiri ko wawi ko haalaka en woni ko kanko président Joe Biden o windi ɓatake e nder ɗum noon e nder X ɗum noon ko gonno Twitter o wi wonde ko o heeɓi wonde kadi o jaaɓi invitation ummade CNN pour mo waɗa débat ñande 27 juin. ɗum noon ko toon to Atlanta. ɗum noon e nder konnguɗi ɗi haali kadi o wi wonde ɗum fatima an Donald no mbiruɗa ni mbinoɗa ko kala ɗum noddumami kala kadi nde noddumami no wawi wonde fof place bawɗo wonde foof manos. ɗum noon e potten toon débat ene wayno koye konnguɗi jaltude on kanko Donald Trump kanko haade makko o wi wonde e nder ko winde Twitter kanko haade makko o wi wonde ko jaabol muɗum ko eyi mi jaaɓi. kono e wayno kanko Joe Biden kadi e konnguɗi jaltude wonde ko won haaldude jaltude wonde ko débat mabɓe baɗo toon débat ji baɗoji toon ñande 27 juin e ñande 10 septembre ɗi foof ene wayno ɗiɗon débat ji ɓe nandiri ko hay goto tawetake ɗum ɗon ko débat ji gonnoji télévisé. ɗum noon ko hunde nde wona normal kono noon e wayno ko ɗum ɗon kadi meeɗi waɗede ɗo e États-Unis e tugnade noɓe kaali ɗum ɗon meeɗi waɗede hitande 1960. ɗum wonno ko débat hakkude John F Kennedy ene wonde Richard Nixon. ɗum noon e wayno ko débat télévisé o ɓurɗo o gonnode gadano e taw kadi hay goto tawana ko ɗum ɗon ko siftindon tan ko Trump ene wonɗo oɗo saha tugnade kadi lettre gummiɗo toon to Joe Biden hawnaki taw ko ñawore makko wonde toon to New York ko fati e ɗiɗo kalisaji ɗi o takka wiya o yoɓi ɗum ɓeɗo rewɓe taw kadi no yoɓru ɗum ni wona hunde ɗoftinde surtout ko fati e élection ngaji tugnade kadi habaruji gummiɗiɗi toon to CNN. habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Palestine. ɗum noon ko tugnade kadi habaruji gummiɗiɗi to Lahe ono cour international de justice. ɗum ko noon ko suudu ñawordu ɓurndu towdu taw ko aduniyankeru ɗum kadi woni kadi taw woni koye jimade Nations Unies. ɓe pelti wiide wonde ko talata garowo maɓe mbawa ƴewtade jottade kamɓe koye mabɓe ƴeewa affaire haare wonde toon to Gaza nde. ɗum noon kadi ko caggal nde kamɓe Afrique du Sud kadi waɗi ɗaɓɓande muɗum tataɓere e oɗo ñalawma toon pour to cour international justice wiide wonde ko oɗo saha joni hono kamɓe Israël naɓe bombardement ji ɗi ɓe mbaɗata toon to wuuri wiyetengo Rafa e kadi noɓe tarude Rafa ni ene wayno oɗo saha joni ɗum ɗon wonti han kadi ko wiyete génocide. ɗum noon ko ɗum ɗon kadi ari ko caggal balɗe ɗiɗi caggal nde kanko Benjamin Netanyahu e nder konnguɗi ɗi o haalanno taw o haalduno koye janiyankoɓe. ɗum noon ko taw nanama wonde ko hawnaki ko cour international de justice hawnaki ma waw toɗɗademo kanko hoore makko
wiyamo wonde mo foti nanguede so tawi felliti ƴewde crime aji mbaɗaɗi toon ɗi donc ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu o wi ko ɗum ko leydi Israël ala foof jaɓowo wonde cour international justice ene wawi fawi mabɓe ɗeɗo ñawoɗe ɗum noon ene wayno ko caggal ɗum noon kadi hono Afrique du Sud waɗi ɗaɓɓade wonde kadi wonde ko alay saago cour international justice yiyanta hen ko yaaci beele haade nde ne darto e surtout en kadi gurdam gonɗam oɗo saha joni toon to Gaza beele ene faame wonde natti wonde gurdam ɗam inam ade foti wurde kono waɗi cour international justice wonde yamiri ma jooɗo ko yaaci ƴeewoto dossier haare wonde toon to Gaza nde ɗum noon siftinde on cour international justice yamirino ɗiɓino wiide wonde ko kamɓe Israël ɓe mbaɗi génocide ha heddi debbo goto taw ko oɗon koye goto juge wi wonde ko ɗum ɗon timmani taw ene wayno kañum sali donc kanko oɗo juge biyeteɗo Julia Sebutinde ko kanko sali noon kanko kadi ene wayno ko kanko woni vice présidente cour international de la justice kadi o jeeya ko Uganda kono e wone oɗo saha joni sibabunde Afrique du Sud kañum hoori waɗi ɗaɓɓani mum tataɓere e leyɗele goɗɗe kadi janti hen oɗo saha joni pour supportude hono ɗaɓɓale ɗe Afrique du Sud waɗi ɗe ko wayno Égypte surtout kadi caggal nde rapport mo États-Unis waɗi one ƴewde hono kamɓe Israël naɓe est ce que ɓe kutorima kaɓirɗe mo États-Unis ɗe henna ɗe poti hutorade ɗum surtout kaɓirɗe ɗe ko kaɓirɗe bomboji kene wona ɗum kene wona ujunere kilogramme werlade ɗum e nokkuji taw ko nokkuji ɗo yimɓe goni kewi ɗo yimɓe kewi ɗum kadi e konngol makko kanko président Joe Biden hawnay ko ɗum wari ɗum ɓoydi warde civil en ko no fewi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe poti ƴewtade ñande talata garoɗo en ɗum noon en ɗamina soɓe ƴewtima ɗum hawnaki kamɓe koye maɓɓe ɓe jamiri ko yacci haare wonde toon to Gaza ndayde yo darto eyyi kadi hawnaki maɓe mbi wonde maɓe woɗɓe ma woɗɓe ɓe toɗɗi ɓe mbiya ɓeɗo henna ko yimɓe wonɓe responsable pour crime de guerre mbaɗaɗo toon to Palestine ɗum noon hakkude kamɓe Israël haare maɓɓe e Hamas no ɓe mbirata habaruji men international toon to Slovakia ene wayno koye ñalawma kanko premier ministre mo Slovakia o fellama toon ɗum noon wiya o fellama laabi joyyi ɗum noon ɓe gonno koye dental toon to e hakkude wuuro mabɓe ɗum noon ko batuji ko dental politique ko ɗon neɗɗo yaltine jogui fetel fellimo ken wona laabi joyyi oɗon neɗɗo noon felluɗo ene wayno nde fellatamo nde kanko hoore makko kanko premier ministre biyete Robert Fico donc caggal nde fellande o nawno ko hôpital Tokos gonɗo ɗon ɗo wuuro ɗo wonnoɗo kono e woni caggal mo diwna hélicoptére fara to wuuro Mongo ɗum noon woni koye ɗon e ken wona kilométre uji capantati ummade wuuro wiyetengo Banska Bystrica hande tugnade habaruji gommiriɗi toon hono kanko adjoint premier ministre mo Slovaquie biyeteɗo Thomas Taraba o wi wonde ko mo ɗiftu caggal opération ngaji ɗi waɗa toon ɗi ɗum noon e wayno ko noɓe mbiri ni ko pelluɗomo nena nanga ɗum noon e nena nanga e kono enquête kadi nene continue wadde tugnade kadi e halluji gomiri toon noon ministre toppitiɗo ko fati défense leydi ndi e toppitiɗo kadi ko fati intérieur mbi wonde ko pellugol ngol fof ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗum ɗo fof ko sibabunde caɗele politique gonɗe leydi mabɓe toon to Slovaquia siftinde on noon Slovaquia ko kañum wonno Tchécoslovaquia e nden de temps de Union soviétique woodi toon to Chine hono kanko président Vladimir Putin o yettima toon hannde ñalawma ɗum noon ko visite moɓe mbiyata ko visite teddugal hakkude sehilaɓe ɓooyɓe no gardiɗo leydi Chine haalir ni visite makko noon hawnaki kadi ma ɓeydu tinnude cehilagal gongal hakkude mabɓe kamɓe leyɗele ɗe ɗiɗi siftinde on tan ko guila haade nde waɗi hono kamɓe Chine ɓe jaɓani haalde no fewi pour wiide wonde yennude Russie kono ɓe mbiyata kamɓe koye mabɓe koɓe neutre uji ɗum noon kadi ene wayno ko kanko président Chine o arino toon to Moscou nde haade nde woodi nde kono yettanoki toon to Ukraine ɗum noon ene wayno omo jogui oɗo saha joni tugnade kadi e haalluji yaltude e nguɗo jillu hakkude kanko gardiɗo leydi Russie e gardiɗo Chine wonde ko Chine jogui plan pour wawde beele leyɗele ɗe ne kawrita e ɗum noon e wayno ko kanko président Putin no haalir ni wi wonde ko fate solution ko wawi addude jaam toon to Ukraine ko leyɗele ɗe foof taw intérêt mumen ene wona e oɗon solution donc taw ko leyɗele ɗe foof so tawi ne mbawi haaldude pour ko kaala ko nafata ɗumen kono noon kanko président Zelensky e nder konngol ɗi o haali wi wonde ko kawrital wawa wadde toon walla haala wawa wadde toon pour wiye jaam yo dañe toon to haare nde
so tawi hare nde gonɗinani ko wiyete kala ko leydi keftande Ukraine artire kala kadi yimɓe dadiɓe wonɓe toon rusunaɓe wonɓe leydi Ukraine ene jalta kadi kala responsable kala yimɓe wonɓe ganduɗa kañumen goni fewjuɓe ndeɗo haare yande Ukraine kañumen komin ñaawe ene nanggue ene ñaawe ɗum noon ko nden tan woni haare nde ni wawata ɗumide o wi hen kadi alay saago kadi ko boni Ukraine ko foof taw kadi Russie ko kañum fewnirta ɗum ɗo ko nden woni ɓe mbawata haaldude ko nden woni en konngol makko kanko Vladimir Zelensky nde jaam wawata dañede toon de Ukraine kaldigal no waɗe ko jiiɗa e ɗum e leydi Suisse kañum hoore mum ne yiɗi wadde batu pour patugo e Ukraine ɗum noon ko beele yimɓe ne ƴeewa hol peeje bawɗe wonde beele jamne dañe toon de Ukraine e ɗeɗon leyɗele ne gondi hakke 50 leydi invitade pour yo gar toon to Suisse beele ɓe mbawa haalde ko fati Ukraine ene wayno ko tugnade kadi ko yalti Russie jeeyaka e invitaɓe toon ɓe haade makko yaade kanko Vladimir Putin ene wayno ko bombardement ji nane continue saraji wuuro Kharkiv ɗo e tugnade habaruji gumri toon ene wayno ko ala bomboji janɗi he nder wuuro ko noon saraji muɗum fof ene wayno ko bombardement ji nane continue oɗo saa joni ɗoɓe jarata wuuro Kharkiv noon ko newna million ngaji ɗiɗi nani toon e ngoɗon wuuro men international cekkitorɗen ko toon to Mauritanie e ñalawma kayit yalti no holla hono kanko ancien président Mohamedou Abdelaziz wonde oppama e kaso kono e nder kayiɗo ko goppugol makko ene wayno ko lettre jaltuɗe no donc kanko juge cour mo biyata cour d'appel Nouakchott ene wayno ko kanko yamiri wonde ko ancien président so sogaro yo goppum pour beele mo wawa yaade déposé déposé beele mo wawa beele kanko hoore makko wawa addude ɗaɓɓani makko pour wonde candidat pour ɗaɓɓude kadi laamade leydi Mauritanie e mbi wonde ko kanko juge ƴeftiri oɗon décision ko caggal nde ancien président Mohamed Abdelaziz kañum hoore mum ñaagui wi wonde kene yiiɗi woppede temporairement ha wawa yaade dépose dossier mum o wi kono e wayno caggal muɗum kadi ministére to période ko fate affaire uji publique toon to Mauritanie kañum hoore mum salaki ɗum ɗon ko ɗum waɗi donc ene wayno ko kanko hoore makko yamiri ɗum toon to Mauritanie noon e wayno ko délai pour déposer kayitaji pour wonde candidat élection ngaji Mauritanie baɗoji ñande 29 juin hitande ujunaji ɗiɗi 29 ene wayno gasata ko oɗo ñalawma hande alarba ɗum noon ko a minuit gasata eko fama tan candidat ji jeegom mbawi déposé dossier mumen ɗoɓe jarata ɗo en donc ene wayno candidat jeeɗiɓiɗo kadi ene ɗaminno hono Biram Daoul Abeid ha ɗo oɗo article windaɗo ɗum noon ko kikiɗe kirɗo toon to Mauritanie ene wayno application makko yettaki taw pour toon to conseil constitutionnel donc ɗoɓe jarata ɗo enen wayno ko yimɓe jeegom mbawi déposé dossier ji mumen pour ɗon ɗoɓe jarata yimɓe jeegom mbawi déposé dossier ji mumen pour wonde candidat e élection ngaji baɗoji ñande 29 lewru juin toon to Mauritanie ha hande toon to Mauritanie e tugnade kadi article bindade toon to agence mauritanienne d' information ene wayno avion goto keblannoɗo yimɓe militaire uji Mauritanie o yani toon to Attar ɗum noon avion o kadi ko yimɓe ɗiɗo gonno hen en waɗi neɗɗo goto ko kañum ko donc mbi avion ene wayno ko avion ngaji ciforteɗi ko SF 260 ɗum noon ko jeeya ko école militaire gonɗo toon to Attar ene wayno ɓe gonno koye diwde pour waɗoyde ko wiyete avion ko kañum wallataɓe pour heblude yimɓe waɗoɓe ko wiyete avion de l'air ene wayno avion o yani toon ko hande ñande alarba hande 15 lewru mai ɗum o yani ko hedde 7h30 subaka law hedde 7h30 ene avion o kadi nde yani nde kadi waɗi hen yimɓe ɗiɗo hen jeeya hen capitaine Sidi Ahmed Mohamed en on e kadi élève goɗɗo pilote kañum wiye Sidi Emin Mohamed El Abeid donc ɓeɗo ɗiɗo fof ko gonno koye avion kamɓe ɗiɗo fof koye kamɓe dongnano avion ɗum noon ene ɓe mbawi hen enquête noon en continue oɗo saa joni toon to Attar pour ƴeewde holko woni sababu avion o yani bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi habaruji min jogonnoon hannde ɗemgol Pulaar ɗum noon yen mbaali jaam on jarama.